Koorka Galle Bothitido fuɗɗima bareje hente bo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen sabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle Bothitido e salkaja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo koor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Dare min mbawmi tan kasal kisal yo yaw yo wul wela way tagguɗon o jeehi wommi ani hi wommi yo yaw hande mi hollon koye lewru gorko wona mi fiya on mi gañno mi jofno yawon ko mbiɗa uti karte ɗum mbiɗa a rendini Mamoudou ay hi womde capanɗe jeenayyi général a koñum mi koñam Amadou aɗa wawa barke ɗon nanganam ɓiyam mboɗo heddo kelle mbari kam isio asio koye lewru Koorka wona jaggu carte ma way koɗi woodi jaade womde hande emo suɓɓuri mo maraɗona bam Samuel umtiti ko wallahi barket jomo wona jagal lewru Koorka mbiɗa lewru yurmen ene waɗi kala jul ala wawana o yaw saɗa jogui hoor sa ala hoor sa hejjimo c'est normal Kora cumbal ɓuura ko antal jabbal carte kumba kore mbagu jaɗa wi hande somi serte mon ko wonde paɗo ala mbimi général ande ka ande an mbiyeɗa ko aɗa koɗa wiyete an pare carte modi carte tot ere peccete bande ko bamude leydi duuɗi aba jofuɓe sa mayni wona bano artemo tara mimi artemo tara gumba jeeri tatal man artemo tara mimi aɗa mi mbinomo rawane mi yeehi kanel kaneraji tawɗi toon ko mane daf artemo tara mane daf kanel naɓe wawi sokku baali jaɓe bone faux jour c'est vrai de wallahi so artinema mayi so artinema pik kay moɗal yurmede ƴeni tigari ande gata ɓurdu zaman walla ɓuuron ɓayni la ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an kam yigue hirnaji woni ho foy woni hirnaji ɗum wimi wawa okkirji hay fatmi yaha allah ko min adi yiide ko kakam komi boɗejo ko boɗejo an ka ɓalejo amadou koum mara anda tan ko boɗejo ɓalejo e boɗejo jagal ko feere watte wona noon wiya gañmi ko jaaha keɓa defet ala o matcha mi fettanmo te kadi mi dañane makko e victoire en tout cas dal eɗemi haalama noon guiɗe goni ɗum ɗo ko Allah addanma ɗum waɗanma ɗum sur le plan mi siko sur le plan o waɗanma siko mbiɗa wiyami siko defonen gandirma joni siko yaw wenar jeesa ɗum ɗo wona affaire mam ne mbiya siko ay tra ɓuɓre watta e nagge ayda ɓuramo softude jara ɗi hanke sa haɗa haare kombal mayde baɗon dem no mbaɗɗa e tampere no mbaɗɗa e golle alhamdulillahi tabarakallah jabtan wallahi mawɗum machallah alhamdulillahi mawɗum i jambo to wonema mawɗumdirillahi mine fi femli carrément mi yiye tan laari Allah no seedi wona cagata wallahi ko ɓoyɗa kono yooɗi Allah seedi ɗi yooɗi mbaɗa kono follere Koorka ni ɗo kay so neɗɗo waɗema sugar tan yarat Allah no seedi wona cagata no mbaɗɗa e tampere ko mawɗum min jegui ɗo listama ha hande mbiɗo kiwimi wona sagola a wiccimi tan hankkandi min fo ɓanndu waɗi sogo ɗo no mbaɗɗa tan aɗa seeɗi kam min de ko gonmi ɗo kola e ma laari Allah no seedi mboɗo kola e ma sukkonomi mbimami mboɗo kola e ma an mawɗo killifaɗo garɗo e mayde ala ko mbatta mbeɗo wirtoma
an giƴu ɓiye ala ko mbiyata kam follere an woni mawɗo jasɗo an woni mawɗo kuɗaɗo an e sehilaɓe ma onon o instant holɗum kono ɗon wadde naatoyon nder juma kaldon e julɓe mbiyon Allah wi nelaɗo Allah min hay 18 ans mi dañani taw ala ko batta sona darna ala wona ɗum ko yidde Allah seeɗi ni batton ha mbaɗon violé ɓiɓɓe moɗon e nder ala laade woto fiyat sugi ma goɓe woto noddita hajam ala hen woto mi wirti ko mbimami ha aɗa nodda mawɓe aɗa hokka mimo téléphone ma mi wonma wakkal ar gay aɗanmo wonma wakkal la ilaha illallah mi haalanma noon o fi kam ɗo ɓande muusi sanne ɓurta a fiyat sugi ma goɓe de ɗoɗa kam mi haalna wajiɓe kam ko victoire kenni mi haalni mo haala o jaɓi sukkuɓi oy jawni awadi Allah hokki kam ɓuurul ayni Allah kadi hokkimi tew kewɗo ɓi kam da wallahi mi andi ɗum bettani a on tawno juntel jabari naw feewi min woni ma bettam piras mabo noon e garaji fel wattu ɗi ceñani giram maɓe haalano worɓe kew tan e jejiɗa kono ka gorko de hunde e gañota sabu kala ganduɗo no jahirɗa ni anda ko defe tan keɓata ala mamoudou debbo sene yaha poɗɗa yaade mum ko fulla e fayida kono koyɗe ɗe tegɗa jarɗa ɗe rek mbiɗa anduno a pertat Allah ne seedi sabu sa andino wawana a ɗacci min jeeyi wona enen fof perte kono a perti minen fof nande noon worɓe kew ne jejiɗa kono ka gorko ɓuuɓi laari no keɓiri mo oɗo sukkuɗi Allah yalla est ce que hoorema nde fusay hoorema nde fusay gueɗe ɗe fof ne natti hoorema nde holɗu ko hoore fusa wonde morto mo fima to minen ko gamine rittiw cigaɗo yarama en yana amadou en yimɓe yewtere to welata ɗo tan koɗen mbi hane tan wonnan koɗen o mboɗo haali o haalam fayidam mbiɗa heeɓi oɗo hokkay joni heeɗi tan ko so Allah jaɓi jabbu fenade addi kam matan ka peno mawni hidere ma de ko fenade ala ay amadou a feni ha ɓowli o kurom mbiya ɗum ɗo min mi fettata matta mi gayna amadou aɗanni noon an Allah yo fawne plate ya siko jaha wonta kala siko ala o match derby o mi gagnima aɗa woɗɗi gañade wattan ɗo o wi wonde hay minen a nawri minen 4-0 pin boyo hay minen a ɓowli minen aɗa fiya 20-0 aɗa anno ko ɓe ngala fayida ɗum fof kala siko jogo wonde ay amadou kume an noon vraiment ande ka an ka penowo quoi an noon cemtowa an noon ala nde ko woni ɗo ala fiiɗe ɗo lone baɗe para bris kadara pilar ɓerɗo mi haalan ma ala fiiɗe lone baɗe kadara para bris kadara waɗo no min samur cuɓi wallahi ma cang baɗaɗo ama sam kolen goni min a wawi victoire mo keɓmi o annene an joɗɗo tan hersiniyame haalam mbiya jammamoɓe ñakka fayidaji hunde fof min mbiyama ko ganno tawno ala keɓata anani onon ñikkumin min dal mi woodi fiɗane mo wa hebde oɗo mbaɗo caya kay jogana ɗum wiya wonde victoire défaite tan keɓata